Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Ravenaye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboub Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗi toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeeya ko toon to Agnam Liduɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗi e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeeya ko toon to Kobbillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeeyaɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma joggude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere suɓane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngal yimɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma Patam Lam 13h heedi to Kanel to Wendu Bosoyaɓe e to Fumihara Joɓɓe ko ɗin waktuji sappo e tati joni ɗo e haalirde moɗon no Pindi radio bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heediɓe yonti jonde meɗen kabaruji e ɗemgal Pular ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye tawtorama cérémonie d'investiture hoorejo leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara ɗum ko caggal nde o subta lawol nayoɓiwol e dow gardingu leydi Côte d'Ivoire tambiɓe université Cheikh Anta Diop mo Dakar kam e jagoɗo kalfinaɗo jangde towne ndete wondude e tijaji ɗi mbaddi jonde gam ƴewde peeje lelneteɗe ha mbawa yaltude ɗeɗo caɗele ganda kay ene gona e ko yewti e alhaali e jobgol boursiji ɓe ganda kañum goni étudiant ɗi toon to duɗal jaabi hartirde ngal Cheikh Anta Diop mo Dakar caggal ɗin ɗon seppoji e garmi garaji bannoɗi Croix Rouge mo leydi Sénégal ɓayini doggol ɗum koko yewti e bilan wonande kay e gañiɓe e on ɗon manifestation ngaji ganda kay waɗino toon to duɗal jaabi hartirde Cheikh Anta Diop mo Dakar to Kédougou toon noon ko cuumu woni ko waɗi toon e wuuro wiyetengo Newudu wongo e nder commune mo Dendu Felo ko galle chef de village o woni ko sumi toon ma en ketto ɓiɗɗo e chef de village o intorto ko e Boubacar Souare taw o jokkodiri e téléphone ko musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall joɗniɗen toon to diwan mo Kédougou kabaruji caggal leydi kam e coftal ɓalli ko ɗum woni ko uddata jonde meɗen kabaruji ɗum ɗo e ko wona ɗum ɗo kala nana e nder kabaruji ɗi soko tawi on cabbima joni joni piren pacciren jam ñalle moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi radio sawtol ngol neɗo foɗo e An Mariste Villa 92 S to karalagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khatab Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji meɗen e ɗemgal Pular eɗen goni hande e talata 9 lewru décembre hitande ujunnaje 2025 eɗen puɗɗoro ko yewti e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay e ɓino fartange tawtorede on ɗon cérémonie d'investiture woni tan joƴƴitingol Alassane Dramane Ouattara mo ganduɗa kay kañum woni gardiɗo leydi Côte d'Ivoire ɗum ko caggal nde o subta e dow gardingu ndin ɗon leydi lawol nayoɓiwol kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye warti tan e jokkodiral kam e ɓeydade simbitinde
ko yuti haali diplomatie woni tan jokkodiral hakkunde leydi Sénégal kam leydi Côte d'Ivoire ganduɗa kay ɗen leydi ɗiɗi ene ndendi fandare ko yuti alhaali ɓamtare hono dunde Afrique ha tengti ɗon to banggue hurum kam jokkodiral ha ni nden ko kisal kam ko yuti alhaali faggudu wonde kay dunde Afrique ha tengti ɗon oɗo sous région mo ganduɗa kay ko ɗeɗo leyɗele kerodirɗe Afrique banggue hirnangue kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngunɗon jillu ma ɓeydo tan sembitinde jokkodiral hakkunde ɗeɗo leyɗele ɗiɗi woni leydi Sénégal kam leydi Côte d'Ivoire. So en gummima on ɗon fannu en kalati ko yuti alhaali ɗen ɗon caɗele ganduɗa kay ko teskanode oɗo dubunna kala ton to duɗal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ɗum ko caggal nde ɓe ganduɗa ko kañumen goni sandaji janggoje ngal ɗon duɗal jaabi hattirde namdi ɗum koko fiwti jobdede boursuji mumen ha dino ni ɗum ko ganduɗa kañum woni seppuji musɗi no fewi toon to université to ene wonitande komo ganduɗa kañum woni jagorɗo kalfinaɗo jangde towde ndeyete joddima ɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe université o hani ɓe ganduɗa kañumen goni sandaji janggoji toon to duɗal jaabi hattirde to ngam wawde lelnude peeje wawde yaltude on ɗon crise mo ganduɗa kay ene teska e oɗo saaha e on nden ɗon yewtere noon nde ganduɗa kay woodi hakkude mabɓe ne woni tan de won pellite ƴettaɗe e ɗen ɗon pelliti noon ene haasi so tawi ɗum ɗon rewama ɗen ɗon caɗele nde ganduɗa kay ene wuura toon to université to o wawa iwde e wiide Diande Seneweb to tibɓe kabaro ɓe garti holno ɗum jogori lelorade ko yuti alhaali en jobdi ɗum ko yuti alhaali allocation kani e ɗin ɗon bourse uji ɗi ganduɗa kay wonande ɗin ɗon étudiant ji ɗi ganduɗa kay ene namdi ɗum ko yuti e année académique mo ganduɗa kay ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom jaggi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeeɗiɗi wondude e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi e jaggi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ɗum ko yuti alhaali jobdi boursiji ɗin ɗon étudiant ji ha ɓe mbawa yaltude ɗen ɗon caɗele nde ganduɗa kay ene teska oɗo saaha joni toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar en keddota ha joni toon to université to Croix Rouge mo leydi Sénégal ɓayini ngol ɗon doggol muɗum ɗum ko caggal ɗin ɗon seppoji bannoɗi toon to université to ɓe mbaɗi bilan o noon e on ɗon ɗiɗon seppoji bannoɗi alarba jewtuɗo o ñande tati nduɗo lewru ndu gonɗen toon to campus social to ha ni waɗino ngarɓe ngaraji ganduɗa kay hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe ɓe kam e étudiant ji ɗi ɓe kolliti toon ko ine tolni e temedere e capanɗe tati e jeenayo kañumen kay goni ko keeɓi toon gañanɗe kamɓe noon ɓe kolliti e ɗinon intervention ngaji ganduɗa kay ɗiɓe mbaɗi ɗum e nder ngal ɗon ñallagal ko sanga waktuji jeetati pawdi hojommaji capantati e nayyi ɓe keeɓi toon yettade ha woni waktuji sappo e jeenayyi e pawdi hojommaji sappo haɓe tawe toon to ganduɗa kay kañum woni toon to université to ngam fabade yoga étudiant ji ganduɗa kay ene gondi e gañande on ɗon saaha ɓe kolli toon ɓe mbaɗi intervention ngaji kewɗi kono noon kadi ɓe mbaɗi ko ina tolni e évacuation ngaji sappo e tati évacuation mo ganduɗa kay ɓe mbaɗi ɗum e nder nokkuji cafrirɗi tawateɗi ɗo ete e nder lamorgo ngo o Dakar ɓe kolliti mbaɗi yaha ngara hakkude hôpital général Idrissa Pouye tawate toon to Grand Yoff ha ni e toon to hôpital principal mo Dakar wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni e Croix Rouge en ɓe kolliti toon wonande e ɗin ɗon ɓen ɗon gañiɓe e ɗin ɗon seppoji ala hen foof noon ɗo teska wonde kay fitandu heddade e muɗum kono noon ɓe kolliti e ɗin ɗon étudiant ji e gañiɗi ene tawe hen rewɓe kam e worɓe ɓe kala keeɓi ɗen ɗon gañande hani eɓe ganduɗa kañumen goni gollotoɓe taw ko golloɓe toon to kuddu hani e yoga e commerçant ji ganduɗa kay ene tawe toon to duɗal jaabi hattirde to ete keeɓi gañade e ɗin ɗon ngarmiraji ganduɗa kay mbaɗino toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar e oɗo tala alarba jewtuɗo ñande tati lewru ndu gonɗen
e kalen ko yuti e hijore hitande junnaji 2026 wayno ɗum udditama ni ton to hangar mo aéroport ɗum koko yuti e nden ɗon hijere hitande junnaji 2026 kala mo Allah yiɗi ngam wawa timmitinoyde gunɗon saldu woturi e calɗi 5 e diine l'islam ene foti yurnitade cellal ɓandu muɗum hano hannirta nete ko adi e kene fuɗɗano ɗum koko yuti e formalité ji keddiɗi cimtol Elage Bass ton to bowallade diwoje Léopold Sédar Senghor gongal to Yoff ina e heblo ngam hijjore 2026 ina wawa latade no hannirtini wonande ɓen ɓe gano rokki fartaŋ tawtoriyede hijjore 2026 beele ina mbawa nebbisade ɓalli mumen ko adi hijjore nde ina doore angar o udditata ko ñande talata 6 lewru janvier hitan ujunnaji 2025 kala mbo ena jogori yaade funnangi ko alay saga nebbiso ɓandu mum halfinaɓe ngal gollal kollitti wonde mesiraji timmuɗi ɓamama beele hajjiyankoɓe leydi Sénégal ena mbaso larade e ngol lawol udditgol angar o ena jeeya e hebloji garwaniji hijjore nde ha ko ɗum saabi autorité ji halfinaɓe hijjore leydi Sénégal fof ndenti beela service aji cellal ena nebbiso hajjiyankoɓe leydi ndi tawa caɗele godata en jaltat lamorgo ngo Dakar jeen ha toon to diwan mo Saint-Louis e nder falde Podor to jum ton noon dognoɓe motoji e Jakarta kañumen kay kolliti oɗo saaha joni caggal nde laamu ngu ƴetti pellital ngam ustude e cogguli e ndelam kuɓamɗam kamɓe ɗin ɗon cogguli ganduɗa kay kilen hen mabɓe ne mbaɗano ɗum ngam mbawade yaaha garta o heddi tan koto heddino sababude muɗum caggal nde essence o ɓeydinode kamɓe ɓe ɓeydano ɗin ɗon prix ji wadde noon ɓe mbawat tan ko heddade ɗin ɗon prix ji ɗiɓe gonno ko noon kadi ɓe garti eɗen ɗon caɗele ganduɗa ene teska e oɗo saaha ko yuti alhaali goykali tawa noon ene tuume ɗum ɓeɓe ganduɗa kañumen goni e dognoɓe taxi ji e moto tawateɓe e nder yoga e nokkuji e nder leydi ndi en kettoto hen biyeteɗo Mama Houley Diallo ko goto e dognoɓe taxi ji moto ko yewtidi e musidɗo meɗen Seydou Mamadou Dia hayso woni e jakartaji kam wonani jakartaji woni taximanuji woni normal ɗi woni jottiɓe batte taximan yagal ɓen kam yiyani mabɓe ɗen caɗele ne waɗa kam yimɓe kam ne gara ɗo mbiya bagsuji men koko ƴitta minen kam min mbiyata ko yoɓe ƴeewe areji ɗi are mo mbawi yiide fof walla tawa teski jomum walla andi jomum walla ƴettuɗa jomum koye are walla ƴettani jomum e are sa ƴettani jomum e are kam a wawi wiide kam ko ɗo tawmom walla ko ɗo tawmom sinno koye are ƴettuɗa jomum kam ma yimɓe ma wonɓe are ɓe ma wi ko kaarilo o tawnoɗo walla ko kaarilo tawnoɗo e l'essentiel ko yimɓe kadi ko ɗon kadi erreur mabɓe kadi ayen neɗɗo yaaha ɓo ƴetta joom jakarta joni yimɓe hewɓe gonti taximanuji ɗum woni probléme kay ko essence o ɓeydino ko foof alani amen liggade amin gurde yimɓe nde min poti wurdirde e mabɓe ni dal façon holno ustirto nde wonno nde essence o ɓeydino nde kadi min ɓeydani prix ji ɗi nde essence o ɓeydino nde min ɓeydani prix ji ɗi essence o usti mara ko noon tan min jadirta kileneɓe min mbadda e mabɓe muñal ɗum noon tan min mbawata liggodirde e mabɓe en keddoto e nder diwan mo Saint-Louis e nder commune mo Fanayi toon noon yuɓɓinama toon campagne médicale multidisciplinaire on ɗon campagne noon yuɓɓini ɗum ko directeur des ressources humaines mo ministère de la santé docteur Malick Diallo mo artana en e bilan on ɗon campagne ko noon kadi ɗen ɗon eɓɓoje ɗe ɓe jogui e ko fayi arde kanko docteur Malick Diallo ko kanko woni ko kettotoɗen o yewtidi ko e Elage Bass. C'est un bilan de satisfaction par que hunde weɓani enen mbawi gueɗɗe foof kebla koye 2 semaines Allah waɗi noon kadi marocain ji kadi balliti men no fewi e disponibilité mabɓe e aussi yidde baldir ɓen gaari en mbaɗi ɗon 2 jours intense muusi noon par ce que yimɓe dawat ko guila subaka gon toon ha caggal fotur mais satisfaction e weltare par ce que hayso tawi neɗɗo goto arno safra ka leɗɗe yeehi tan ko weltare mais hande en dañi hedde 1500 ha 1800 tu wadde des statistiques là mais kam haqqi 1000 et quelques neɗɗo ɗon e Fanayi waɗama consulté ɓe dokkama poɗɗe yayi kadi hedde 4 évacuations ganduɗa hoorema c'était des cas critiques waɗi heeɓe aussi dokkama poɗɗe kañumen mbiyama peut être rendez-vous hedde Richard Toll walla Dakar walla ko way noon den wiide tan ko yimɓeɓe kadi nottimi e doole en jiiɗo e falde men nde en heewi ñabbuli gandanɗa hoorema en wawno wasa yettade jomumen so tawi waɗnom sensibilisation waɗnom communication woni prévention Allah waɗi kadi hikka e nder vision caisse mo ministre o addi o ko prévention waɗa dow curatif manam joni ministére yiɗi ko findinde yimɓe
manam yimɓe mbasi hebde ñabbuli ɓuri jomumen dañ ñabbuli ngara en cafre en toɗe fanay en heewi prostate en heewi ko jogi probléme rein en heewi tension diabète aussi en heewi fof no ada ɗum tan ko habitude alimentaire il faut yimɓe ƴewto ko ñamirta ni ƴewto ko mbatta ka dillude yimɓe joni najude nama tan jooɗo ɗum kadi moƴƴani perspective o noon ko vraiment ko waɗde rapproché les soins de santé avec les populations e nder ɗum avant que carte sanitaire en gasa ɗo joni sa fof ko wayni kadi ma waɗe e nder département o taw ko nokkuji ganduɗa man médecin meeɗa toon yettade spécialité meeɗa toon yettade ɓe mballe gadde médecin jotto e jomumen mbaɗa ɗumen consulté heddi ko aussi koye carte sanitaire o en yiiɗa dans chaque poste ko wiyete ko des postes médicalisés aɗen poste de santé wonata hen tan ko infirmier walla sage femme e yande heserde jiɗen kala poste waɗi hen médecin so waɗama médecin tan jomumen so gaari ma mbawa safrede no hani kadi référence ma hedde nokkuji goɗɗi woni Thillé en walla Richard en walla jumen kadi ma ustuno hannirta ɓuri yimɓe jahar ko toon mbaɗɗon kalisaji men fof tampa taw sen dañɗo médecin goto jooɗi ɗon tan ma wawa safru ma wawa aussi ustude référence uji ɗi kadi ma walla aussi e prévention ɗum ɗon vraiment ministére yiiɗi wadde fayi arde tiko aussi ko wadde des hôpitaux de campagne ɗum ministére en wadde ɗum kadi e ministére des forces armées e ƴetta tan lewru eɓe jaaha e nder jeeri walla nder walde jumen taw meeɗa yiide docteur e mbatta toon créé hôpital goto taw comme Linguére hôpital Ndioum eɓe gadde mbaɗɗum e wuuro ngol haqqi lewru taw ko hôpital mobile taw woodi safro spécialiste uji généraliste uji kala cohluɗa nen toon opération wawa waɗede fof taw ma won toon ɗum ko yande mbo hesere mbo ministére de la santé et ministére forces armées mbaddi e mbaɗi ɗum rawani Madina Yero Fula hikka aussi ma jaahe nokkuji ganduɗa hoore ma en jogui caɗele cellal e mbatton ɗiɗon hôpitaux ji walla jomumen kadi mbawa safrade no hani oɗon ketto haalirde mon Pindi Radio kono no mbiruɗen e nder kabaruji ɗi mbala tabal jen ha toon to Kédougou toon noon ko cumu woni ko waɗi toon e wuuro wiyetengo Newudu noon ko wuuro tawatengo e nder commune mo Dendu Felo e nder arrondissement mo Banda Fassi e woni tan noon ko cumu woni ko waɗi toon gunɗon cumu noon koyni tumni noon e waktuji ɗiɗi ganduɗa kadi gunɗon cumu uddumimo ɗum toon heeɓi sumde toon koyne tolni e galleji 4 ɓe kolti noon cumu ngu fuɗɗi ko guila sanga waktuji 14 hay fitandu wurtu noon heddaki hen kono noon kam gueɗe kewɗe kutorɗe kam e kalisaji jaadi e lewdu en kettoto hen biyeteɗo Boubacar Souare ko ɓiɗɗo e joom gonɗon wuuro ko kanko woni ko kettotoɗen ko yewtidi e musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall par téléphone. Bon cumungunga vraiment waɗi dégâts mawɗo nak par ce que mi tawaka sumungum par ce que har miɗo Kédougou toon nak mais nde ɓe noddilami rek mi ƴetti moto direct mi ari mais mi ari ga mi tawi dégâts mawɗo waɗi par ce que galle ɗe no woniri noon fof sumi cuuɗi 4 ɗi fof ɗi sumi cuuɗi ɗin ɗi sumi dépense ko wonno nder ton hay fuusi yaltani hay fuus ala ko ɓe yaltini fof sumi ha laaɓi woni mi yetti Allah par ce que wonki heddaki hen kay ko yettere Allah mais bagage ala hen ko yalti dara fof sumi ha laaɓi Allah walli nak population kadi ɓe yalti ɓe wallitike par ce que affaire on ko sumata tawi ko fay koye wonno ga population ɗandi o wattuɗo bon ko récolte ɓe woni quoi tawi hewɓe no ka gueseɗi mais affaire on nde waɗi fou arti ko saare walliti ɓe addiniyam ɓe hibbi ha affaire on waɗi calme eyyi mais nak dégâts waɗi machallah dégâts waɗi bon ko affaire on ko déclenché ko 14 heures non wona defugol de ko paykoye tan naati ka galle par ce que andi ko heure période récolte quoi joni ɓe ari ka galle ga ɓe tawani hay goto joni payko goto hen no joguino briquet ka jungo mi anda honto itti briquet joni ko kamɓe ɗon ɗiɗo paykoye ɗiɗo goroy ni hiɓe yahude goto no jogui briquet ɓe ari ɓe naati ka galle rek o naati ka ɗum ɗo ka suudu waño o ƴetti huuɗo huuɓi tawino ko kamɓe ɗiɗo tan wonno ko galle wona kadi nan goɗɗo joni ɓe birke goɗɗo anda honto ɓe itti birke par ce que minen mi landaɗe ɓe mais pay koye ɓe wawata haala quoi sa landike oɗa wiya ko oɗa sunni fo suɓe anda nono wona ka galle ɓe jeeyaɗe ko sukaɓe wuuro hen bon bone ñamete boni par ce que suudu goto ko magasin stockage kaaba no hewno toon tep kaaba no waɗano toon ha heewi kaaba o suudu o sumi fof hay fo so yaltani kaaba fo sumi ha laaɓi suudu goto hen tigano toon sakuji tiga no waɗano toon on kadi no waɗano stocké sakuji tiga ɗum kadi fof sumi ha laaɓi pos hay fo so yaltani bagage rewɓe no naaduno ga andi ko galle sur village
rewɓe ɓe association maɓɓe GIE maɓɓe ɓe adduno matériel ji maɓɓe ga ko ɓe defirta kaleraje e booliji matériel buydal ɗum kadi fof sumi hay fusu yaldani tigi nenan tigi wonnoɗo ɗo mo halfinano kalisi GIE naaɓe ɗum kadi sumi ko nde suudu par ce que ko sumata haari o ala ga fof hay fusu yaldani ko suudu makko bon kalisi on mi landaki mo de o wiilan rek kalisi GIE ko halfina ko o kalisi on sumi woni mi landaki mo à peu près ko honno miɗa andi nak ko kalisi buy on ɗo quoi bon d'après ko mi hewti ɗo laamu ngon arani taw par ce que affaire on ka déclenche no 14 heures hari mimiɗo Kédougou mais mi landi ɓe wi on ɓe noddi monsieur le maire par ce que minen ko commune Dinde Felo min bokki ɓe noddimo ɓe haalnimo ha o wi ɓe yoɓe envoyé mo photo ji e vidéo ji o yiya mais hay goto min hiyani taw ay préfet arani sous préfet arani mi anda nak si ɓe envoyé par ce que no wawi wonde hara o nani en courant quoi o andani ñagogol laamu ngon fof ko balla rek par ce que village mom neɗɗo sulkondo comme ça ga arimi ha a gayni gese a naadi ka suudu ma ko ɗum holorɗa joni ɗum yiite ari sunni bon haray ko min toroto laamu ngon ko ballal ɗum noon rek mi wata ɓe torade balla rek bon wuro ngon machallah ɓe watti gueɗe par ce que ka affaire en déclaration o ɓe ɗannini yiite nge bon jama on machallah ɓe wallitade ɓe addude ñamete yiɓe addude ɗo kay ni mo ɓeyno wadde ko wawi ko ñamete yiɓe addude ndiyam fopp ɓe addude ɗo kay komi yii kon dal machallah ɓe wallitade nani gasi haalaɓe ceer kabaruji meɗen nder leydi joni en jabanat kabaruji caggal leydi Pili Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Pili Radio. kabaruji caggal leydi puɗɗotoɗen koton to leydi Benin caggal nde on ɗon tentative de coup d'état waɗi déjoué ton to leydi Benin ene wonta nde e ñalawma hanki o ɓe mbaɗi batu jagorde ɗum noon waɗi ko toon to galle lamorgo to e yesso tawtorede Patrice Talon mo ganduɗa kay comme woni hoorejo leydi ndi Benin e on ɗon saaha noon warti e on ɗon héritaire mo ganduɗa kay kañum woni militaire uji kam ɓe ganduɗa kañumen goni policier ji ɗi leydi ndi caggal nde mbaɗi participer e on ɗon programme mo ganduɗa kay ko yuti e wawde falade on ɗon coup d'état mo ganduɗa kay ina annino yuɓɓinede toon to leydi Benin kanko hoorejo leydi ndi noon o arti e ngal ɗon pellital ngal ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe ɓeete en darima ɗum ha mbawi wadde e garantir sécurité ko noon kadi wartude ordre public leydi ndi kala wawa wonde e dow deƴal kam e nden ka e kisal keeri ka so en gummima toon to leydi Benin en jahata ha toon to Cameroun noon ɓe skuli ɗi nene jokki rutude teddungal omo ganduɗa kañum woni opposant o biyeteɗo Anicet Ekan mo ganduɗa kay hawri e ladial toon to suudu dumbirdu ñande goho nduɗo lewru ndu gonɗen ene woni toon noɓe kolliti oɗo saaha joni yimɓe hewɓe nena ngara toon to siège woni parti makko ngam ruttudemo teddungal ko noon kadi yettinde dowuji men fewde e makko e ɓen ɗon ne jeeya hen omo ganduɗa kañum woni e miñi ko biyeteɗo Gertrude Ekan kam nene arti e nden ɗon darde fayodinde nde ganduɗa kay on ɗon opposant mo leydi Cameroun darinomo ɗum e nden ɗon darde fayodinde ko yuti e alhaali dawrugol toon to leydi Cameroun so gumima toon to Cameroun ne mbaɗa taɓan jeni ha toon to Tanzanie toon noon ne woni ton nde ko ñalawma moɓodiral wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe ɓe ko caggal nde leydi ndi woni e wadde fête indépendance muɗum caggal nde huula wonde kay seppuji ina jogori wadde nder leydi ndi caggal nde ɓen ɗon sukaɓe ganduɗa kay oɗo saaha joni nena mbaɗa manifesté e nder leydi ndi gam hollude wasde ɗumen o weltare ha tengtiɗen e on ɗon ñalawma ganduɗa kay o waɗino ñande 29 lewru octobre ɗum koko yowiti e sumgoji ɗi ganduɗa kay mbaɗino toon kamɓe ɓen ɗon sukaɓe noon wonno tan yidde mabɓe ko wiide kay omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi woni Samia Suluhu Hasana nde ummoto e dow gardigu ndun ɗon leydi e won tan ɓe mbaɗi interdire kala ko yowiti e rassemblement mo ganduɗa kay ina teska toon to leydi ganduɗa kay kañum woni e leydi Tanzanie ganduɗa kay ɗin ɗon rassemblement uji ina keewi e jibinde violence uji e nder leydi ndi tumuna mo leydi Tanzanie woni e mawninde indépendance muɗum e ñalawma hande o gasi haalaɓe ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni en jabanat kabaruji coftol ɓalli. La page sport sur Pili Radio.
kabaruji coftal balli e Pindi Radio. kabaruji meɗen coftal ɓalli kalaten koko yuti e Ligue des champions européenne ñalawma hande o ma woɗ pottite ɗen ɗon pottite noon ine teska sanga waktuji 15 pawɗi hojamaji capanɗe tati Allah mati ma huccodir e Olympiakos ɓe ganda kañum woni Bayern Munich mo Nicolas Jackson ma won hakkude muɗum e Sporting mo Portugal ɗum noon wonata ko sanga waktuji 17 pawɗi hojamaji e capanɗe 4 sanga 20h woni waktuji nogas jamma ma ɓe ganda kañum gon Inter de Milan huccodir e Liverpool. Atlanta de Bergame ma huccodir e Chelsea. FC Barcelone wonata hakkude muɗum e Francfort. PSV Eindhoven ma huccodir e ɓe ganda kañum gon Atlético Madrid. Tottenham Pape Matar Sarr wonata hakkude muɗum e Étoile Rouge. Union Sainte-Gauloise ma huccodir e Olympique Marseillaise. AS Monaco ma huccodir e Galatasaray mo Ismail Jacobs. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hetiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi Radio ko ɗum woni komin kemnoɗo binnoɗa ɗon kabaruji meɗen nder e caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli jetti e jarni dendagal wonnoɓe hen juɗumen ha kabaruji mbawi latade ko noon jettirɗen Seydina Oumar Boun Khaddad Diop gonon to karallagal ngal jetti dendagal kaalirɗe cewdirɗe meɗen oɗo saaha adi meɗen e kabaruji wonata ko janggo soko keno haaji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji Pindi Radio Allah jarama on jarama.